koye dow ballal Allah e weleede mum gartuɗen e yewtere ngalu nde ngadoɗen kala aset so tawi tusubaru yoni yewtere ngalu hannde ko puɗɗiɗen wadde ɗum faade joni eɗen jaare tonggode temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jeetati e ɗiɗi ko ɓamɗen wadde faade joni yewtere ngalu caggal nde min juuri on e lewru korko ndu hannde ina heeɓi koɗo kadi mawɗo mo ganduɗa o kala ɗo rewno battane mum keddimo ɗon woni neɗɗo teskinɗo sanne ina teske e suudu sarɗiji leydi Sénégal so ɗemgal ngal wuurino toon to banggue sarɗiyankoɓe député ji ɗi omo jeeya hen wadde toon haala hujjuno ɗemgal ngal kono kadi tawani kadi haalata koye ɗemgal ngal ina wayno o fuɗɗani ɗum toon kono kam omo jeeya e ɓurnoɓe mawninde ɗum toon e hujjinade ɗemgal ngal toon hayso wona yo haalede ɗum toon nde haalate e nder caktirɗe ɗe ɓuuri tengtude caktirɗe ɗe yimɓe foof ndendi poti e mumen hayso mi haaɗi ɗo woodi anduɓe hono koɗo men o kono koɗo men o ma mbiya kanko to banggue militantisme makko woni genɗiyankagal makko ina yaaji ina abbiti kadi to ganduɗa to ko wuuri ko e dow mum woni gaynako o jeyama kadi e sarɗiyankoɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ɓurɓe hillanade gaynaka yo reftine lawol yo hesɗine yo yaadina jamanu beela pullo ina jeeya jawdi ndi wasa jeyde ɗum intervention ngaji makko foof darde makko foof ko ɗum wonno beela joom jawdi o ina heɓa ndimagu mum timma wuuro gurdam moƴƴam haɗa ɗum hayso mi haaɗi ɗo woodi anduɓe koɗo men o ko holi on kono kadi koɗo men o to banggue politique o dillatno walla o dillata koye wondiɓe e hoorejo leydi ndi Benno Bokk Yakar ko hen o woni kono o waɗi koko weeɓade so darade e ñalawma goto wiya min de on cuɓimomi laabi ɗiɗi mboɗo wona député suudu sarɗiji ngol ɗo soɗon cuuɓo ƴeewe mo belɗon foof mi yaade mum mi wona caggal mum min ngol mi yaafima o windi ɗum hoorejo leydi ndi ɓataki o totti ɗum kadi dendagal ɓe ganduɗa ɓe ko fasiraɓe makko to banggue politique e nder Jolof e nder Linguére e nder diwan mo Louga o foof hayso mi haaɗi ɗo hankkadi mataw ɓuuri labde ceer hewɓe gandi koɗo men ko Adama Daɗi Sow Adama Sow honorable député 11e et 12e législature ko kanko joddiɗen ɗo ma en jewtide makko e darde ɗemgal ngal ko himmi mbo jogui hen pellital ngal o jogui hen caggal mum ma en kalde makko ko fate gaynako saabu aɗen gandi hande gaynako kala ɗo wuuri dowri ni omo wuuri gurdam cattuɗam ɗum noon addi ɗum ɗon ko wasde ɗum fewjande kanko yehina ha darnude banque mo ganduɗa o ko ballitowo aynaɓe hewɓe calinomo noditade hen kono hande tini holko woni nafoore mum caggal mum jewtide nde makko kadi darde mabɓe hande to banggue dawrugol to banggue politique ɗum wonata toɓɓe tete ɗe jewten haade men nadde yewtere nde honorable député ko adi foof min dokkuma calmina yeɓoɓe yewtere men ngaalu jarama Dendi Ahmed mi salmini dendagal liggotoɓe 2STV technicien ji ma foof mi salminiɓe mi juurimoɓe yeɓoɓe maɓe mi salminimoɓe mi juurimoɓe ko ɗum teddugal manggal wonde hande 282e édition donc ko ɗum histoire donc miɗa hen jogui weltare no feewi wadde noon mi salminima mi juurimoma ko émission belɗo heɗateɗo wadde noon miɗo wiya wonde dendagal bandiraɓe yeɓoɓe foof goto foof e dow lewru nduɗo korka teddudu goto foof miɗen ɗum ndono de Allah waɗata en korka men jaɓaka de Allah waɗata kadi jottinen ɗum e dow jaam ha Allah waɗa koren duuɓi Adama Sow ko adi foof so yimɓe kaalima hande ina wayno yeɓoɓe internet o ina jiiya vidéo ji ma hande nana dogo jiyanɗe ɗe nana tolno e temedde ujunnaji jiyanɗe ɗe ganduɗa ɗa yimɓeɓe ina jiiya ɗum ina jiiya intervention ngaji woni jalte ɗe mbaɗannoɗa e nder suudu sarɗiji kala ɗemgal ngal kalira no ina weeli hen sahaji ni mbaɗa hay jime fuɗɗode ma walla dakamme walla darne ma e ɗemgal ngal ɗon holto ɗum fuɗɗi holto ɗum ummi pellital ngal holto ƴettuɗa ɗum eyyi ko idi foof ko pellital ngal ko yidde tan ko gonmi ko e andude kadi ko gonmi ko tan mbawmi won mi wawa wonde goɗɗum mi wawa wonde tubaka mi wawa wonde jolfo mi wawa wonde séréer mi wawa wonde ɗemgal gongal mbawmi won tan ko haalpular mbawmi won tan ko pulla tawde ko pulla tan mbawmi won noon kala ko yodnata pulagu kala ko yodnata ɗemgal ngal kala ko yodnata leñol ngol sinna ko sagam taw miɗum waɗa saabu kala ko jiiɗa nattat saabu mi wi kala ko jiiɗa gasat kala ko jiiɗa nattat ha heddo laamu Allah wadde sayil daɓɓel ngel gonata ngel e aduna he walla sayil daɓɓel ngel gonata ngel e politique he walla ɗe gonata ngel suuɗu sardeji ko ɗum sa daɓɓa wadde on sa daɓɓa poɗɗa en waɗ tan koko ganduɗa sa natti
taw hanti woni wonde wonko mbaɗɗa hay saka laawol gotol mbaɗɗa ɗum wela pulagu ngu ɗum wela bandiraɓe hay saka ngol gotol tan yoni ko min ko ɗum jaggumi ko heddi ko noon neɗɗo kala ko wuuri tawat ko majjum parnorɗa min miɗo farnori pulagu miɗo farnori gaynaka wadde mi andu noon ɗum ɗo noon politique ko ɗum passage tan ko ɗum tremplin tan heddo noon hanti ko gonmi ko kam somi natti wonde député hanti mami rutta kadi mi wonta ko gonnomi ko mi wonta gaynaka walla mi wonta ko gonnomi ko ɗum taki Allah walli kam mi yejjitani dal ko gonnomi ko yiye jaltima e assemblée nationale hade ni interprétation woni nantinoɓe ɓe arde an saɗa haala kalanɗa tan koye ɗemgal ma hen ni sahaji ɓe gardiɗo suudu sarɗiji walla gardiɗo batu ngu hay jagorɗo foof dañi hen caɗele ɗum ɗo kam ko yidde tan jangguinde yimɓeɓe alay saago mbaɗon feere ha ɗemɗe e mbatta nantinede walla par ce que mbiɗa andi ko aɗa jaa e ɓosnuɓe gueɗe ɗe ha ɗum ɗon watti wadde kono hen sahaji koccita e jagorɗo nanani ɗemgal ngal mbiya an ko ɗemgal ngal kalata beele wonko coyninaɗa hen wonko jiɗɗa uddidde damal walla wonko jiɗɗa jangguinde ɗo eyyi jiɗmi hollirde tan ko ɗemgal min miɗa jaggi wonde ɗemgal so haaletake tan mayat hino moƴƴi saabu kala ko yiyetake mi wi wonde won intervention goto mbo mbimi wonde kala ko yiyetake nanetake ronetake watti dat majja maya natta ɗum won ko ɗum firti ko wonde miɗa yiɗa hande ɗemgal ngal ngal wuura ede wurnata ngal koɗo haalateɗo wurnata ngal ko heɗotoɓe ngal ɓe wurnata ngal ko yiyoɓe haɗa haala ngal ay hande a waɗi kam invité hande a waɗi kam invité ma won ɓe ganduɗa hande jaggata France 24 jaggata RTS jaggata ko émission ma taki ɗum ko on ko halpular homo nana pular homo yiɗi nande ɗemgal ngal hangal haale ko wana ɗum takide min miɗa yiɗa kala de kalanmi assemblée jiɗatmi ko haalde ko ganduɗa ko oya mbo ganduɗa ko minen jiidi ko nana ɗum an kam haɗa woni témoin saabu an a woni assemblée enen gonduno toon haɗa waɗa traduire won jour goto sah saɗa teski miɗa haalda e Mbagnick Ndiaye ɓe mbaɗano distribuer les casques usieji ɗi mbaɗano distribuer les casques ɓe ƴettumi gonmi haalde pular joni noon Allah waɗi ɓe mbaɗano distribuer les casques mbimi ministre o tawde ala casque mi hayti haalde mi waɗi renoncé temps de parole am et pourtant miɗa wawno haalde français walla mi haala jolfa kono jinnomi ko haalde ko ganduɗa ko ɗum jinmi haalde taw miɗa jogui on liberté ha ni saɗa teski ko noon joɗorimi mbanmi renoncé temps de parole am ñanden sah usieji ɗi dañi probléme saabu ɓe mbiya ko wonde ko taki ɗon mbaɗani distribuer les casques ɗum ko yidde hollirde wonde ɓe potani tan wiide yo ɗemgal gotal tan wuur walla yo ngal saabu ɗemgal kala ɗemgal kalete ngal ko maggal wuurata kala ɗemgal ngal haaletake mayat sayat ɗum taki noon min miɗa jeeyano e yiɗɓe wiide tan ngal ɗo ɗemgal miɗa yiɗi vraiment ngal totte place maggal ngal totte ɗum maggal audio ɗuma audioji he min jii ministre communication fof garnoɗo so budget mum no wote mbirta ka wotani saabu a yiitaki hoorema e caktirɗe ɗe ganduɗa ɗe ko fof en ndendi poti hen a heɓani hen gueɗal ma timmugal hanki aɗa jogui noon ndin joguitari wonde député wonde sarɗiyanke joguiɗo ɗo ina haala haalde e jagorɗo haalde e sarɗiyankoɓe nanoɓe tinoɓe ɗum hande a woppi ndin ɗon joguitari holto ɓarotoɗa hande gam jokkude harema militantisme nde eyyi aɗani min kam sa yi toujours mi ƴettanno exemple RTS koko ndenduɗen ko RTS aɗani mi wiyani wonde soɓe kaala 2S walla soɓe kaala hande Walfadjri walla télé goɗɗo mi haalato toon puisque ko ɗum télévision ji privé hande 2S ƴetti émission ji waɗi hen pular ko directeur o weela walla liggotoɓe hen ɓe beela kono RTS ko enen fof jeeyi leƴƴi ɗi fof jeeyi RTS ko ɗum taki mbinomi min mi dakkarani ene RTS waɗirta ni wona pour miɗe saabu sa ƴeewi ñande premier ministre arat kalmi ko télé mba jinmi ndenduɗen sa yiiɗi mbimi télé mba jinmi ndenduɗen ko haala woni ɗon kadi ko yidde wiide wonde télé o komɓe korsinɗoma saabu ko télé amen kono noon wonko ganduɗa welani min saabu sa ƴeewi idan surtout de première législature amen hoɗaki joni yimɓeɓe ɓuuri yiide tan ko kalatmi ko saabu ko avec WhatsApp et consort kono première législature o bon ɓurnomi jogade on hadar saabu nden sa ƴewtodima nden journal pular waɗatno tan ko lundi e jeudi ko nden mbimi wonde nden mi wi wonde eko takide journal hina waɗa lundi tan e jeudi eko taki ɓe mbaɗataki informé ñande mardi walla mercredi walla samedi hayde premier ministre ari nde a yii mi wi wonde yo Allah suddu en leppi leydi teddugal ñande dimanche taw en cayani ɗon jinnomi ko addude ko Tidiane an haalno ko saabu Tidiane an homo wiyatno wonde pulla mayata dimanche firti ko pulla taggetake ñande dimanche ko ɗon jinnomi wiide joni joni ɓe ɓesdi guilan ɗen haare ha joni watti journal télévision watti wadde lundi mardi mercredi jeudi ha vendredi
hay ñande hen jinnomi ko wiide wonde eko takki ɓe mbaɗata journal ñande samedi en ñande dimanche saabu siko woodi ko keewi ñande aljuma jemma woodi ko keewi aljuma jemma pina 2S haala hen samedi haala hen dimanche lundi an wiye yo Moutar Bey walla goɗɗo haala ɗum ñande lundi mais natti jogade sens puisque information ko kesa tawa natti jogade valeur o ɗum taki mbimi eko taki ɓe mbaɗata informé yimɓeɓe ñande samedi e ñande dimanche ɗum ɗon ne ko haare ɗum ɗon foof mbinomi wonde neɗɗo kam siko woni eɗo foti won poɗɗa tan ko wadde ko poɗɗa ko wadde sa natti ande a natti somi natti dañde possibilité dañde ɗo kalmi mais ma yimɓeɓe kam gandu oɗo kam ko haalno ko ha joni ne heddi saabu mbinomi ko yo yimɓe mbaɗ téléji e radio ji kaalen hen ɗemgal men kolliren hen sernaɓe men naalankoɓe men e jayndiyankoɓe men wadde joni hay somi natti dañde ɗo kalmi ma won kam ciftorɗo wonde Adama kam wiino wonde homo yiiɗi dañde ɗo haalate homo yiiɗi dañde ɗo konngui mum tegate somi dañani min kam mbinomi ko yo joguiɓe leñol ngol mbaɗ yo alɗuɓe leñol ngol mbaɗ tawde min mi wona joguiɗo leñol ngol mi wona galɗo leñol ngol kono miɗo jogui noon yidde yiyande wiide ɓen mbaɗe so on mbaɗi min daña ɗo min kaali so on mbaɗi min daña ɗo min kolliri so on mbaɗi min daña ɗo kollirɗen sernaɓe men saabu kala ko cukalel yiyata so mawni farnortaka ɗum ko ɗum woni ko jinnomi haalde ina wawi taw wonko dañƴa e on ɗon combat mo gonnoɗa heɓede kono wonko heddi a arti e namdolam joni joni wiide wonde hande a wonani to kono noon haade ma koko jokkade fannuji goɗɗi fannu goɗɗo o ko beela sikkani kadi won ella wone yimɓe ganduɗa ɓe ko joomen ɗemgal en ɓe saabu ina wayno so tawi téléji goɗɗi privé cuusi nannude programme uji men ɗemgal ngal tawa ngala duusoɓe to banggue faggudu eɗen gandi ɗum kadi ne wawi wadde caɗele beela sikkani toonne won ella woni e joomen ɗemgal en ɓe eyyi ko ɗum mbimi aɗa andi ɗum sa ƴewtodima ko guiɗimi ko haal mi wi wonde on maahi jumaji e jamaji on mbaɗi galleji firti ko wonde jinnomi wiide wona ɗo tan woni investissement wona ɗo tan poɗɗon wadde investir mi wi wonde kadi sa ƴewtodima hande téléji ɗi ko mbaɗaten ko publicité en kewani wadde ɗum en kewani ƴettude joguiɓe ɓe kewani ƴettude hande wona émission hande ngaalu ɓe mbaɗama sponsorisé walla heɓe ɓen mbaɗa publicité ji mabɓe tawa ko joguiɓe société ji mawɗi ɓe gara heɓe hen mbaɗa publicité ɗemgal ngal haale hen ɗum ne ko ñaw ɗum aussi ɗum aussi miɗo wiya wonde heɓe poti ɗum wawde wadde saabu télévision wurnata ɗum kadi ko sponsor wurnata ɗum ko publicité wurnata ɗum ko ɗum wurnata ɗum so tawi noon enen en mbawa ɗum wadde joguiɓe leñol men mbawa ɗum wadde mais en mbawa yahade ɗum aussi ko probléme ɗum taki noon ɓennene neɗɗo erotoɓe yoɓe mbaw wiide wonde soɓe jiiɗi ɗemgal ngal wuura heɓe poti wawde wadde hen investir jawdi mabɓe saabu sona ɗum kala mbaɗowo publicité waɗata publicité koɗo ɗemgal ɓurgal nanede layete ɗum taki noon maɓɓene eɓe poti wawde ɗum wadde pour yimɓeɓe mbatta toon heɗade ɗum noon wawi ɗum wadde tan ko joguiɗo jawdi joguiɗo ngaalu saabu télévision ne ko ɗum wurnata ɗum jogui ko charge uji mum e tout ɗum noon il faut que ɗum yimɓeɓe ne mbawa hen wallude ɓe ganduɗa ko maɓe jogui ɗin téléji beela aɗa miiji joni a natti wonde assemblée konngol ma natti nanede toon beela aɗa miiji ƴewde holɓe ballodiratmi hami jokko nde haare tawa wona e cadre mo gonnomi o janggo somi yaako mi on goto wasa wonde dondiɗo tan nden haare min goto woɗo ɓe dondidimi ɗum min dardo min kabde ha ɗemgal ngal ɓuuri wawde dañde gueɗal mum e kala nokkuji eyyi ɗum kam aɗa andi ɗum mi haali ɗum plusieurs fois saabu ayi joni wonko Allah addani en sa yi hande yimɓeɓe sa ƴeewi hande WhatsApp yimɓeɓe ɗeɓi wade WhatsApp kono tonguitaɓe ko horinoɓe ɗo ɓe kaali ɓe galano ɗo ɓe kaali heɓe kaala mi wiɓe noon wonde so on ƴewtidaki aussi hande nina WhatsApp kewri so on ƴewtidaki jeccita ɗon tawa ala mbo mbaɗan ɗon investir sona opérateur uji ɗi mi haali ɗum mi wi sona ɗum ma on mbaɗ investir tawa c'est des centaines de milliards tawa ko opérateur uji ɗi tan gañi hen woni Sonatel woni Tigo woni Expresso saabu sa passe ɓurɗo famɗude hande ko 500 francs walla 250 mais sa calcule ɗum en terme de jour en terme de mois ko ɗum milliard uji kewɗi joni noon mbimi ko tawde ɗin opérateur ji gokki en possibilité wawde haaldude wadde gaare kalden woda ko mbaɗɗen tawa enenne so en jeccitima so maɓɓe soɓe jeccitima ɓe jii wonde en mbaɗaniɓe 2 milliards tawa enen en jeccitima en mboodi ko mbaɗɗen tawa ɗum ɗo heɗen tega hen guite maɓɓe mi yahino sah ha kalmi haala galle Pulaar mi wi wonde galle Pulaar ko ɗum patrimoine mo ganduɗa ko enen fof ndendi gaare mbaɗen feere no mahruɗen galle Pulaar hande ko woni ko ɗo e pelle WhatsApp siko fedde fof waɗi en hande hay saka 500 000 tan ƴeewa million ngaji ɗi no potata somin dañen hande ko wonata 500 millions min gari hande to président Macky Sall min mbi président minen de galle Pulaar min dañi 500 millions
miɗen jinnoom balla min maha galle pulaar ngara hannde to Yerim Sow kalana ɗum ngara hannde to mingel men Yugo Sow directeur Sokosim kalana ɗum ngara hannde to Harouna Dia kalana ɗum goɗɗo e goɗɗo mais so en pari ma en mbaw mahde galle pulaar ɗum wona titara ɗum wona fayida men saabu sa dañi galle mo ganduɗa komba 40 sur 40 komba 40 sur 40 1600 mètres carré au cœur de Dakar haɗani ala ko hori wadde noon ɓen ɓe ganduɗa dañani en on terrain hannde ha tolni ɗo mais enen ne wonɗo potɗen nawde hannde situation o ɗum taki mbimi hannde eɗen poti wawde wadde feere haade WhatsApp kewtude puisque koko kewtata koko nattata koko sayata haade nattude noon heɗen poti yirade pottiten heen mbawen noddodirde assemblée générale haysako heyniɓe ɓe pelle ɗe ɓe pottita wadde koɓe mbaɗi ɓe mbaɗana galle pulaar saabu galle pulaar min mi jeeya goɗɗo jeeya ko fulɓe fof jeeyi sen mbaɗi ɗum mbaɗen heen télé ji mbaɗen heen radio ji mbaɗen heen conférence uji mbaɗata ɗi tawa haɗa toon wawa wadde ɗum tawa luwani walla torayaki ɗum ɗon fof koko takata en wawde wadde ko ganduɗa hina rentina leñol ngol ɗum ene jeeya ko ganduɗa vraiment min sinnaka sagam ɗum wawa noon kono min jogui men tan ko yidde e miijo kono mi ala heen bawal très bien hannde joguiɗa ko yiyande gonɗo caggal hanke ko nder gonnoɗa to banggue assemblée yiyande gonɗo caggal mais anda so aɗa rewi ndi ko waɗete ko e assemblée so aɗa rewi ndi hol windande panata e bandiraɓe ma ɗe jiiduɗa ɗemgal wonɓe toon par ce que ɗemgal ngal alay saago ngal wuuro no mbaɗanɗa ni no Mamadou Sadio Diallo waɗatno ni no Aliou Dembouré waɗat ni no woɗɓe mbaɗat ni beele ngal ɓeydo wurde toon ha yimɓe ganda ndeke ɗum wona ngal ɗemgal ko banggal fayi eyyi mbiyanmi mi ñaaɓam wonɓe ɓe toon walla mawniraɓam wonɓe ɓe toon kam assemblée kam ala âge âge uji fof yiɗi toon wadde noon mbiyanmi ɓe ɓen kam ko ɗemgal ngal yoɓe ɓuur rokkude ngal fayida yoɓe mbaɗ ko ɓuuri minen komin mbaɗi toon saabu neɗɗo yiɗata koko fulɓe mbiyata ko tan neɗɗo yiɗi tan ko ɓiyum ɓuura ɗum neɗɗo kadi sa yiɗi ɓamtare jiɗata tan ko kala garɗo caggal ma waɗa ko ɓuuri ko mbaɗɗa ko so tawi kay a jogaki ɓernde hasidagal min kam jiɗatmi ko ɓeɓe ganduɗa ko maɓe lomti min toon vraiment ɓe darano ɗemgal ngal ɓe ganda wonde ɓe mbawa wonde goɗɗum ko wona koɓe goni ko hay sa woni joguima doctorat en français so tawi aɗa wawi pular poɗɗa ko haalde pular sa gadi poɗɗa nde haal pular saabu ina waɗi ko ganduɗa ina waɗi période mo ganduɗa poɗɗa ko haalde français ina waɗi période mo ganduɗa poɗɗa ɗo ko haalde wolof kono ina waɗi période mo ganduɗa poɗɗa ko haalde ko cikkuɗa wonde sa haali ɗum hina naata ɓeɓe ganduɗa ko maɓɓe jiiduɗa hina wurna kadi ɗemgal ngal ɗum aussi il faut ko yimɓeɓe ganda ɗum saabu ina waɗatno sahaji min ko wolof kalani waɗa sahaji mi haala français kono waɗa sahaji mi ganda mi waɗa hors sujet ko woni hors sujet haɗa heewi widemi Adama haɗa heewi wadde hors sujet saabu joni assemblée ko ɓuuri heew temps mo jogotoɗa ko 3 minutes sa wiyama ya 3 minutes kalaji 3 minutes code de la presse tawa haɗa yanana ko kalata kone won ɗum wodata ɗum yettoyaki mais mbaɗa hen profité kala ko poɗɗa ko haal kala message ma saabu sa waɗani noon message ma yahata saabu 3 minutes ma gasat ɗum taki noon a wawa waddude majji ɗiɗi wadde noon a suɓoto hunde tan kala ɗum sa ƴewtodima de premier ministre ari nde ko kalmi ko affaire ɗemɗe ɗe wadde noon ko yinnode wi tan wonde message am jinmi komba yawta somo yawti nomo yawtiri foof ina moƴƴi tawde ko an jeeyi temps de parole ma wadde koko welma mbaɗata woni continue e temps de parole ma wadde noon ɗum hina jeeya e ko cikkumi wonde somi waɗi ɗum wasata ko ɗum dañde des empreintes saabu sa ƴewtodima rowane e lewru korka ndu min mi wi wonde ministre de la communication mi wi wonde minen min dakkarani saabu sa ƴeewi hannde lewru korka hina waɗi ɗo émission ji ɗi ganduɗa ko émission ji halpulaar en wona han Ifra Gala émission waɗatno o ko ɓamtare gaynaka joni noon lewru korka ara ɓamtare gaynaka 1 heure de temps on ƴette ɗo totte ɗemgal gongal pour yo waɗɗon diine mais mbimi noon eko taki ɓe mbawa ƴettoyde gonɗo galle ceerno Madani walla gonɗo galle ceerno Samas walla gonɗo galle ceerno Basirou walla gonɗo galle goɗɗo ara haala e ɗemgal ngal firo e ɗemgal ngal tawa ko heure mo ganduɗa ko heure mo jeyɗen ɗum aussi mi haalino ɗum nden saɗa teski nden e lewru korko rowani hay joni ɗum fof ko ɗum haare pourtant mbiɗa wawno haalde e affaire code de la presse kono somi haali e code de la presse ɗum alanta kam gartam to banggal min ko jinmi ko wat saabu ɗo ɗo gonɗen koye haɓede pour pusde ko cohluɗen ko ɗum yetto ɗo horaki hikka horaki wooda progrès ɗum waɗi saabu mi haaldi hen e sehlam Abou Diop ɗum ɗo foof horaki directeur RTS mo ganduɗa aussi miɗum salmina miɗum dono kamnene sa yi ñande hen de gasnanmi nde ɗum ko kalannomi mbimi watanta ɗum ne saabu mbimi ko miɗen yiiɗi Racine Talla walla min walla ɗemgal ngal saabu ko dañɗen ko weeɓani neɗɗo noon wonɗo tolnotoɗa poɗɗa ko wadde sa natti ganda waɗi saabu hannde minen miɗen jiiɗa hannde baɗono dono zampade tartima Afrique foof witti to banggal pular ay miɗen keewi yebde ko dono sampade haalanno ko ɗo e 2S ɗum ina weela pittali amen
hina yewta pittali amen mais miɗen jiiɗa hannde mbaɗo no dona sampade daña émission RTS e télé mbo ndenduɗen o daña toon émission 1 heure de temps o haala ko witti ko o findina yimɓe ɓe o haalana en daari e tindi ɗum so natti tawa ko woni ko ɗo ko layno ko hino ɗo kono so en belsodima ha o laatima ha o suddima leppi leydi tawa en naftorani gandal mum en naftorani witta mum mais ko ɗum perte leñol ngol ɗum noon ina jeeya e ko ganduɗa minen vraiment miɗen ñaago ɗum mo ganduɗa aussi kam woni directeur RTS o anda ɗum harima wonde wonno ha hannde ko gaynaka yo gaynako faam gaynako no wano ni hanki heccanke ma heddo hen kono no foti yaadude e jamaɗo on ko mambo ƴettunoɗa ha miijade ni wadde feere ha dañon fawru no ganduɗa no ina jogo gaynaka e nder leydi ndi holto jaareɗa mbala a haaɓi a joƴƴini beela a dañi duusoɓe beela a ɓosi walla holto yarate eyyi min kam mi sikki tan min kam mi haaɓani mi haaɓata mi yahat tan hana yaari foof haade jaami fof tawa ko ɗum Allah hoddiri soɓe jaaɓi ɓe ganda wonde wona min ɗum nafata ɗum kamɓe ɗum nafata saabu hannde sa ƴewtodima hannde situation o ɗo ɗo gonɗen hannde aynaɓe heewɓe ɓe jogui caɗele dañde sodde aliment de bétail goho aliment de bétail o ɓesdima ɗiɗi huuɗo ala hannde tati sa yeeyi naggue ma jarata wadde haɗani ɗum ɗon fof ko perte wadde noon yeynode hannde nayyi ha mbawa dañde 2 millions haɗani weeɓani sa feeji noon waɗa nayyi ma gasa wadde noon ɓuranno moƴƴude hannde ko daña fawruɗe ñamliɗa 2 millions cooda aliment de bétail ma cooda goɗɗum ñande fof tooɓi ha ndungu jumpi jeeya jawdi ma jooɓa min ko on vision joguinomi hen ko hollude kadi wonde aynaɓe wotoɓe cikku wonde laamu hino wawi waɗandeɓe ko ganduɗa hino yonna laamu wawa ɗum waɗ hayso weeɗino 100 000 tonnes so goto fof dañi haysako 1 tonne haɗani dañde gaynako fof 1 tonne haɗani c'est des centaines de millions de tonnes kono 1 tonne holko nafatma an ñalawma goto walla balɗe ɗiɗi 1 tonne ma gasa wadde ɓurno moƴƴi tan ko aynaɓe paama ɗum ɓe ndentina jawdi maɓɓe ɓe mbawa waɗande koye maɓɓe ko poti waɗande koye maɓɓe usine aji gonɗi ɗi ɗo ko haalis tan wona haalis tan ɓe ndentimi ɓe mbaɗi société wadde noon eko taki aynaɓe ɓe mbawa rentinde jawdi maɓɓe ngaalu maɓɓe bawal maɓɓe ɓe mbaɗana koye maɓɓe ko ganduɗa ko maɓɓe ɗumaninta ɗum hande banque o sika hande mbo joguino des centaines de millions mais mbo yahat mbo soodoye aliment de bétail so saku jarata 7000 jeeya hayso ko 7250 tawi ko 50 millions mbannoɗa hen investir ma 50 millions ma artu hayso ko 500 000 dañɗa bénéfice c'est pas grave l' essentiel est que yo jawdi ndi sow yo jawdi ndi wuur kono oya mo ganduɗa ko commerçant mais kam yiɗata ko dañde ɗon profit ɗum taki noon min ko wana ɗum mbinomi wonde aynaɓe heɓe poti famude surtout noon ko ɓuuri hon welde que mutuel o mbo wonno ko mutuel jolof que président de la république e ballal honorable député Aliou Dembour min jaadi ɗo Espagne que président e hoore mum wi min wonde miijo ngo kongo miijo moƴƴo so en garti ministre des finances waɗani min loi de finance rectificative waɗi min subventionné guilo waɗi min subventionné ko hen banque o woni ko hen min liggoto wonɓe hen ɓe ganduɗa dañi hen teddule mawɗe saabu somi ƴetti tan yeeru goto mbiɗa jogui bandam debbo goto biyeteɗo Marème Ba dow nde min ñamliri nde o ñamli hen 1 million denɗi dow ñamli 1 million o yeehi o soodi baali debbi o soodi 35 baalu debbo mois de juin wonno mois de février o fisi yobde dow fisi yobde nde baali 30 ɗi jibini hen nayyi mbasi jibin hen goto maayi de wayi noon dow fisi yobde o yeeyi 34 ɗi foof mawɗi foof o yeeyi o dañi bénéfice ujunnaji 60 caggal do yooɓi intérêt ji e foof ensuite o dañi 30 borte o yooɓi banque o dañi bénéfice 320 000 kadi o dañi 30 bortel ngel 19 ɗi ko jawkoñ sappo e goho ɗi ko bortoñ on joni so dañi 2 millions ñamlatima 2 millions o dañata ko wuurdi haɗande ɗum ɓuuri député Adama okkude ɗum 50 000 o okkude ɗum 25 000 ko wana ɗum mbimi wonde ko aynaɓe poti wawde ƴettude andude wonde banque ligganade koye maɓɓe wonko ɗum wawi ɓe nafde min wona min ɗum nafata kono hinami wela tan yiide bandiraɓam heɓe gandi wonde gaynaka koko changeata ay hande situation change wonani e juuɗe fulɓe eɗen mbawi wiide wona hande jawdi a yiyat neɗɗo yeeya jawdi hande 500 000 1 million tawa an walla jeeya ngaari jibinadi ɗon e ɗon hindi mette 500 000 an noon gonda e ngaari 6 ans duuɓi jeegom duuɓi jeetati jeeyandi 200 000 wadde kay 200 000 o a calculani wonda yoɓanini ndiyam a yoɓanindi gaynaka yoɓanindi vétérinaire et tout ça wadde sa waɗi hen défalqué kala ko ganduɗa waɗi ɗum investir firti que tu n'as rien gagné ɗum ɗon foof hino yimɓe poti ƴewtidade wonde ko ɗum tan kalatmi ko pour wiide tan wonde ko ɗum kiram wonko woni e nder fittadam tan sa yi président de ari dolli mbimi président miɗen jiiɗi jiranɗa gaynakko ɗum ko kiram woni ɗon ay président yiranima gaynakko
sabu sa ƴeewi dolli hannde ko barbar wonno waɗano inauguré ko 1968 nden 68 Senghor waɗno ɗum inauguré 68 makki dañno ko 7 ans ede min mbimi ko kala ko nawi bona ɗum taki barbaruji ɗi fof boni grillage o bof boni hay goto anda boom holto limite o woni kono de président ari a yi o ƴetti mur o waɗi mur mba 120 kilométres imagine 120 kilométres de mur haɗani ɗum président yiɗi wiide gande koye kala ko woni nder ko aynaɓe jeeyi ɗum ko jinggol ɗum ko hollude wonde aynaɓe miɗa on tini ɗum ko hollude aynaɓe miɗa yiɗi wallude on o waɗi toon forage aussi mo ganduɗa ko presque forage ɓurɗo mawnude e sénégal mba 1000 mètres cube mba 230 mètres cube par heure yaltinta par heure waɗa balke waɗa foof waɗa 14 porte fof waɗi ko damal naato maɓe gandu jalto maɓe gandu hayni ɗum ɗon fof ko ballal ɗum ɗon fof ko yidde wiide wonde min tawde komi nattowo haade mi natto yon waɗ ɗum ɗo ɗum c'est important kala laamiɗo ɗum foti wadde kala jontaɗo ɗum foti wadde tawa sa natti omo sa natti ganda ko ɗo ka annuɗa goɗɗo ara ɓesda kono sa laamima a wi ɗum ɗo somi waɗi ɗum mi riwete walla somi waɗi ɗum mi nattat wonde climatisation walla ɗum ɗo mi waɗataki investir walla ko way noon ma won hen ha ɗum nen taw ma nattu tawde koko nattate tan gaga ɗum ni eɗen poti wawde haaldude e koreji men aynaɓe ɓe kañum men no mbaylata gonko men yiide hannde ko mbaɗono Malik Oumar Bayal ko waɗi ko lumbol wonɓe jagali ɓe ko mbaɗi ko hannde so wattude aynirde otoji walla hirtiroyde otoji ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa nde ko fonde ñembede fonde beeɗa sikki gaynako e hoore mum hannde fotani yurnitade gurdam mum anda fotani wonde neɗɗo keɗɗo caggal anda kadi jawdi ndi jeeyani ɗum ko kam jeeyi ɗum saabu a wawa wiyede neɗɗo ne jogui temedere holsere wonɓe mbiyata ɗum to banggue tubakoɓe jeddat sa wi neɗɗo ne jogui temedere naggue ɓe jeddat hono neɗɗo joguiɗa temedere naggue ɗanno ɓe jeddat waɗi noon ko enen e lewe eɗen keddi e ganni o en mbawa ɗum woppude gaynaka adantewo ngo kono noon eɗen poti udditanade kesam hesa maago ha ko ina bonna forage eɗen paada ha laamu ara taw gaari gotiri ne wawi ɗum fewnude eko way noon ɗum ɗon mbeɗa sikki oɗon poti jogade hirjino ngo oɗon tindina yimɓeɓe janggen ɗumen eyyi mbiɗa sikki hirjino kam ɓurata no Mamadou Samba Lewi en mbaɗat ni somi ƴetti exemple e maɓɓe on mbimi ko yontaɓe eyyi somi ƴetti exemple e maɓɓe Mamoudou en heeɓe keewi soɓe gaddi jawdi maɓɓe daara haade goɗɗo haade mbaɗono Djibril Abbas yeyde gaari mum tawat Mamadou Samba Lewel en jeeyi taki ɗum koɓe mbaɗat hen investir ɓe mbaɗat investir e jawdi ndi goo ɓe daña géniteur moƴƴa ɗiɗi ɓe ñamminaɗi ɓe mbaɗa hen foof ɗum taki soɓe ngari beele koɓe jeeyata ko para de mbaɗono Issa Sow Doro yeyde jawguel mum ɗum taki noon il faut que ɓe paama wonde ɗum ɗo il faut ganda gaynak ko change at sa ƴeewi hannde balke ɗe comme ni no mbiɗa ni a yiyat balka paan ko 200 000 sodata moteur walla 500 000 mais beele ɓe nodda ɗo un homme politique walla ɓe mbiya yo ya walle pompe walla ko way noon taw c'est pas possible et pourtant min mi yeehi ha mbimeɓe wonde tawde balke ɗe koko mbaɗete privatisé saabu sa ƴewtodima de président ari dolli min mi wi président ma balke ɗe mbaɗi privatisé ɗum ko 2013 wonno ay hannde balke ɗe ɗen mbaɗa privatisé et pourtant mutuel ko ɗum privé comme heɓe mbawno joni kala forage e nder département Linguére uddita compte e nder mutuel so udditi compte wonat des centaines de millions so forage paani ko 5 millions sodata moteur que 8 millions sodata pompe mais a fadata haydara a ƴettat e haalis e coodoya so paari tega mbaɗa branché so heddima uddita hen compte ma haɗen waɗa ɗum ɗon fof min kaali ɗum ɗon fof min layi kono enen eɗen paama saabu mbiyeten ko fulɓe pullo surata ɓadingue aɗa andi ɗum kadi ko haala woni ɗon ɗum won pullo surata ɓadingue so naggue au lieu que curoya gue ɓaadi a woppat ha gue ɓoya de 1 kilométre dora dogde curoya ko ɗon ɗum noon ɗum ɗeɓata wade donc jinmi wiide wonde il faut paamen wonde ko kalaten ko en kalanani koye men won wiyoɓe Linguére wonde banque Adama Sow eɗen ɓe min wona banque ko ɗum ko président weeɗi min ko subvention e joni min mi siwa hen ñamlade meeɗa wadde hay lawol gotol kono hinami weeli tan wiye wonde ɓeeɗo maɓɓe gurni hannde somi ƴeewi département Linguére hannde ko aynaɓe gurni département Linguére comme ni hannde no remoɓe gurniri fleuve comme ni no awoɓe gurniri Ndar ko noon ɗum ɗeɓata waade donc hannde aynaɓe maɓɓe fof koɓe egguɓe comme ni no mbiɗa ni fof eggi hannde kala commerçant gonnoɗo Daara walla Linguére walla Labgal en fof gabbima aynaɓe wadde firti ko maɓɓe jogui activité économique o ɗum taki noon ɓen noon hannde sa yeeyi gaari ma joom saret o yoɓa buuɗi sappo ko hen wuure ma jeeyo o mburu koye ma wuuri jeeyo o ndiyam koye ma wuuri jeeyo o bottari koye ma wuuri wadde noon ɓen heɓe poti wawde wadde organisé koye maɓɓe ɓe ndentina ɗuma maɓɓe ɓe mbawa moɓtude ngaalu maɓɓe saabu siko taske ari
opération tabaski yawti omba 2 millions omba 5 millions omba 50 millions omba 500 mille mais ɗum ɗon sa ƴetti ɗum a resdi ɗum commerçant kala dimanche haɗa ara ngara o defanma bottari waɗanma attaye waɗanma boisson kañum tan liggantoɗa piseɗa hoot mbiya koni ko o moƴƴani ko jawdi ma o liggorto ɗum noon sika ƴetti ɗum joni a waɗi ɗum e ɗon a jogui 50 millions a waɗi ɗon wasata baɗano amelli tawa kam 500 mille tan sohli pour liggade ɗum ɗon foof hina walla ɗum ɗon fof hina taka en yettoyade ɗo poɗɗen ɗo yettoyade ɗum taki noon vraiment horaki noon ɓooyat tan kono ma paamoy ay joni mi tottuma exemple sapalɓe hikka heɓe gandi wonde ladde mabɓe ala huuɗo on jii hewɓe en gaddu nayyi mabɓe ga jeeyi ha laaɓi min won gaynako goto ƴeew omo jogui ko wonata ujunere naggue o jogui kono de nayyi ɗi nayyi Mauritanie ɗi jeeyete wonno hino weeɓi 40 mille 80 mille 30 mille ko way noon naggue rewnigi o soodi en ma won 100 hande kewɗi en yiɗini maaya puisque ɗi ngala ko ɗo ɗi ñaami an a joguima ujunere naggue kay mataw kay haɗa foti wawde dañde vraiment aɗa foti wawde wurnede keddiɗi ɗi walla daña ɗo galle joɗɗo walla daña pajero vraiment guura hen haade ma maayi saabu sa maayi goɗɗo nawat sa maayi anda ko sukaɓe ma mbaɗata walla naggam donc aɗa foti hen wurde jona galle ma joɗɗo daña pajero ma joɗɗo mbaɗa hen ka ganduɗa vraiment sa yaahi ɗum kam tawa an ligginoɗo ɗum ko ɗen metti gandum mbiɗa yiyaɗe ina muusimi eɗen gasdira ko fati toɓɓere gaynaka joni eɗen meɗen haalde musidɗo goto lelde bananaji wimi lelde bana hande heddi ɗon ko galleji ɗiɗi kamɓe fof ɓe jeehi holko ɗum firti ko tawde en ngala tippude jangde nde ganduɗa nde école ina abbo yaaɓe firti ko hay jangde ko ɗum caɗele wonata te eɗen gandi hannde kala rendo daɗago e jangde daɗete e fannuji foof toon hol hirjino joguiɗa to banggue aynaɓe ñibde ɗumen joɗade ɗumen ha mbawa jangguinde sukaɓe men mbasa janggo e jaam kadi wonde kadi heeɗoɓe caggal eyi aɗa andi joɗade nde kam wonande gaynaka c'est extrêmement difficile saabu gaynaka transhumant wuuri koye jawdi mum majji woni salaire ma majji woni foof ma a wawata joɗade heddo noon an jogoɗa option wiide wonde min hono mbaɗatmi ha sukaɓe am jangga hayso fof jangganin kala joguiɗo hannde ɓiɓɓe ɗiɗo tawa hen goto kam ka jarlatiɗo wiide oɗo kam mi jangguinat ɗum hayso mi yoɓanat ɗum miɗa yeeyanami miɗa ɗum yoɓan je dois le faire kono a wawa wasde eggude saabu so ndungu o moƴƴani tan tu obligé gegga saabu ko hen guurɗa ɗum taki noon ko wawde wadde organisé hoorema tan mbawa yarlitade kadi wiide min kam somi dañi sukaɓe ɗiɗo il faut wooda hen gaynoɗe kono il faut wooda hen janggoyde hayso ko miɗa ɗum yoɓan ɗum ɗon il faut ko mbawen ɗum wadde tawa ko en mbaɗani ɗum en mbawa saabu en mbawa woppude jawdi ndi en mbawa wiide en geggata en mbawa saabu ko ɗum woni salaire men ɗum woni foof men wadde noon ko hen jagguirtoɗen wadde noon mbawɗen tan ko suɓade wiide ɓeeɗo kam mi jangguinatɓe somi nawɓe mi yoɓa somi tawa tekmi ɗum koye jawdi he saabu so guel yaahi woodi ko guel dañi woni magistrat walla woni ɗum horaki ma hanti kam o foftanima ɗum ɗon il faut ko mbawen andude wonde hino foti wawde wonde to roguere men tataɓere mataw eɗen mbawi nadde hen ko fati e Adama Sow politicien o kaldaten joni aɗa jeeya mbaɗɗo communiqué de presse goto mbaɗɗo ko hewani waɗede wiidi jolofnaɓe tumunde sarɗiyankoɓe ɓeɗo wonɓe jooɗiɓe hannde 13e législature o nde cuɓote wiide wonde kureji am mi yaafima on cuɓimomi laabi ɗiɗi hankkadi de gacce kadi mi arte moon yon cuɓtomi kadi hewani to banggue politicien wiide mi yonama yo goɗɗo ƴettu holto ƴettuɗa gonɗon miijo holto ko ɗum fimde woni ko conviction politique joguiɗa walla ko andude hankkadi jolofnaɓe kaarimo ya totta goɗɗo walla ko holɗum eyyi ko ɗum fimde wona haarede saabu haarede takata neɗɗo anda wonde haarama ko woda ɗo jiiɗa de pancarte woda ɗo jiiɗa radio ji woda wiiɗaɓe jennuɓema ɗum tawa meeɗi ɗum nan hay sako une fois meeɗa min e nder département Linguére ala meeɗa nande e radio walla e télévision walla e pancarte uji mbaɗaɗi wiya Adama Sow dégage walla naggam meeɗa wadde taki ɗum horaki ko min nene ko option joguinomi saabu min nde gonatmi nde cuɓotomi wondude Ablaye Wade nden hino muusi saabu gondumi mum ko guila miɗen goni étudiant ji minen Modou Diagne Fada en ɓe 88 puɗɗimi wadde milité miɗen goni nden woni année blanche sa ƴeewi 88 ha 2000 mi jaɓani woppude PDS alano département Linguére mawnam Daoud Sow waɗani yo Allah yurmi ɗum alano mawnam Djiboka waɗani yo Allah yurmi ɗum ko ɓen gondumi ko ɓen jiidumi kono mi wondano e mabɓe to banggal politique gondunomi ko Ablaye Wade wadde noon Ablaye Wade gondunomi guila 88 ha 2000 haɗani ɗum ko fimde saabu wonde opposition ɓuuri fof muus surtout on sanga joni opposition horaki weɓti saabu joni ko welma fof mbaɗa idan sa woni opposant hay sa sohli yowde suudu ma wajiɓe ɓe caloto walludema ɗum ɗon fof ko probléme kono Allah walli kam mi woni hen guila nden ha 2000 hay 98 mbaɗanomi investir nden woni Djibo dañande 11 député
nden min abisi mbaɗano investir min perti nden juboka hayso ko lihliya goto ƴettuno waɗi ɗum candidat wonano député donc o woni o gagné 98 minen min perti 2001 kadi mbaɗami investir juboka kadi gagné Aliou Dia woni député 2007 ko nden garmi gonmi suppléant Habib Sy maître ka mawna maître ka woni suppléant juboka ko nden min goni député caggal de ɓe goni ministre garmi noon ha 2011 ko 2011 wonno sikki hakkudam e o ɓe gondunomi woni leader am woni ministre d' état Habib Sy ede watno ɗum kadi ko gaynakko saabu ñande hen mbaɗatnomi inauguré mutuel aynaɓe ko ñande hen o takki ɗon o sali ɗon rew tawi wonnoɓe ɗon heɓe mbiya Adama jaɓanima fat fuɗɗima guila nden tawi ne heɓora gas o wasi ɗon rew do wasi ɗon rew min mbimi min Adama kala takkiɗo pulagu ngu minne mi woppima kala takkiɗo aynaɓe minne mi woppima c'était en 2011 ko nden pellinmi mbimi mi woppi miɗo woni PDS miɗo woni kadi député ko nden jaami jiimi ko galle juboka boom kalmi ɗum ñande miɗen jahloy miɗen gonde ministre miɗen gonde président assemblée nationale Mamadou Seck ko ñande hen kalmi ɗum e yeeso juboka yo Allah yurmi ɗum ko ñande hen mbimi min Adama Sow j'ai décidé de ne pas soutenir la candidature du président Wade en 2012 ko yeeso député ji ɗi kalnomi ɗum caggal ɗum Abdoulaye Wade noddimi ala fof no waɗani pour tottami jawdi tottami ko foti mi tottude pour mi arta mbimi noon no calorinomi wondude e Daouda Sow ko noon hannde mbimi woppi ko jaggunomi ko Allah wallimi miñam Aliou Dembourou nawimi to Macky Sall ñande hen on jamma c'était en 2011 o nawimi galle makki ñande hen mbimi président min de komi député haɗa andi enen gonduno assemblée nationale sa welama mi waɗa démissionné sa yahi pouvoir jahaden pouvoir sa yahi opposition duttodeɗen opposition ko kam wi mi woto démissionné wi wonde a waɗani soutenir la candidature du président ɓe mbawi tan ko riwdema soɓe ndiwima jahada e mandat ma noon mbaɗnoon Allah waɗi min jaahi élection premier tour min gagni département Linguère deuxième tour min gagni département Linguère ma won 40 personnes 40 candidats waɗno déposé Allah waɗi de min neldi ɗum min kori nanodir Linguère min neldi ɗum liste o suɓimi waɗimi tête de liste départemental min gagni gontumi député 2012 ha 2017 wadde dendi jaggumi wonde yoɗano hikka kadi mbiɗa arta kadi mi wiya président ngol de a suɓinomomi ngolɗo kadi mbiɗa yiiɗi kadi cuɓaɗami goppa ɓe gondunoɗa ko ɗum mbimi waɗani noon ɗum taki mbimi dima ɓirtata laal mbanmi ko mbanmi ko et puis ko heddi ko Allah jogui gueɗe ɗe ɗum taki min ko noon mbanmi mbimi noon vraiment kala mbaɗaɗo candidat mami jaggaran ɗum Allah waɗi min guilam Yoro Sow ari assemblée e vraiment kala ko cikkumi wonde ko mbawnomi kam horaki ma waw ko ɓuuri ɗum heddo wonta histoire wonta cimtol hay ñande makki waɗata recevoir député ji ɗiɗi ganduɗa vraiment mbaɗa ko reconduire ñande en makki wimi ko vraiment député Adama ko mbaɗɗa ko acte mawɗo ko mbaɗɗa ko ina yooji o haali ɗum kadi koye ɗemgal pulaar ina weeli fittandam tan donc ɗum tan jinnomi ko heddi ko noon ko politique ko noon politique a fotani jooɗa ha junggo ma jaggue ficce mbiyeɗa imma mata harata dimma foti ko ñamde tan ko foti jam so paari immo et puis ko heddi ko wadana mbaɗɗa beela Adama Sow ala hannde ko ina nimsa e ngal baɗal ngal wanno hitande walla hitande e feccere caggal nde waɗi ɗum wallahi Allah ina andi mi mimsani au contraire hannde mi tottori exemple hannde gonɗo e forage duuɓi sappo walla gona hannde comité de santé duuɓi sappo walla gona hen hannde duuɓi ɗum mais haɗa foti wawde wiide député Adama de wino kam waɗata duuɓi sappo e joyyi walla duuɓi nogas horaki ɗum wona exemple horaki ɗum waɗa tâche d'huile e nder yimɓe ɓe ganduɗa ko joguiɓe ko renda saabu ɗum ɗo koko renda saabu min sa ƴewtodima min de cuɓatemi en 2012 de président Macky Sall suɓatomi 2012 mais Samba Ndiobène en ko candidat ji gonno Sidel Sow en ko candidat ji gonno ede pourtant ko maɓɓe jaade makki guila 2008 ɓe gondemo 2008 2009 2010 ha 2011 ɓe gona candidat ji makki wasaɓe suɓoɓe wadde kay ɓen mi ɓuuraɓe mérite wadde noon min ko ɗum jaggumi ko wonde hunde fof hina waɗi mérite hunde fof hina waɗi ko yooɗi hunde fof hina waɗi ko soofi tawde min jaggumi ko hunde fof hina waɗi ko yooɗi hina waɗi ko soofi mais yomi etta ko wadde ko yooɗi kota somi yalti mi heɓoye kadar so naam gari mi yarna so baalam gari mi yarna so mi heɓa less cahlam mi jooɗo tawi wonko mbawmi wadde to banggal politique somi noddama mi waɗa somi wiyama heede ndeɗo fallantere mi heeda ɗon somi dañani hedde fallantere mi jooɗo kono tawa noon mi yaade ko ganduɗa ko ɗum cimtol aduna saabu ɗum ɗo ko ɗum cimtol aduna saabu yimɓe fof eɓe mi nodda mbi ko weeɓani mais ko aduna a wawa wadde foof pouvoir a waɗat hen ko mbawɗa tan ko heddi ko jaaha
heddi ko jaha ɗum taki noon min nene jaggumi ko wonde hannde makki wawa wadde ko foti ko wadde e Sénégal fof wawa wawi tan ko wadde seeɗayal ngal foti wadde ay hannde sa ƴeewi département Linguére dañno ko 96 forage gilay laamu colonial 96 forage ha 2012 ko ari ko waɗi 64 forage de plus 6 ans 52 ans 96 forage 6 ans 64 forage avec leur château d'eau mais ɗum wona bilan kono wonɓe heen wona ɗum jiyata ko affaire ɗum ɗo kono neɗɗo fof e ko sikki wonde kam ko ɗum wonno probléme mum minen ko ɗum wonno probléme amen e Jolof wonno probléme amen ko ndiyam wonno probléme amen ko laabi wonno probléme amen ko courant ko heewi heen dañama wadde noon minen kam min mbiyata ko wonde kala komin mbawi wat ma min mbaɗ kaddi bawɗe amen pour vraiment o rutto o daña deuxième mandat mum ko foti ko hen wadde kado waɗa so pari o yaaha haaju mum hande nden hedde lebbi jeetati jeenayyi ine keedi ene subgoji 2019 eɗen gandi dille ɗe ne keewi ɓuuri tengtude e nder parti moon o guile mawɓe fiyindiroɓe walla waddoɓe peɗeli guiti hay sukaɓe ganduɗa ɓe ko jagguidiroɓe e nder palais walla e damal palais walla e ko taari ɗum beele onon to Jolof to beele onon ne deƴƴere nan toon beele pelɓodiri ngala toon beele oɗon nanodiri beele oɗon pamodiri eyyi Jolof kam pelɓodiral ala toon to banggal politique o saabu waɗi toon ko yimɓeɓe ganduɗa maɓɓe foof hokki min chance ko presque hande 95% e nder Jolof wondi ko Macky Sall heddo noon hanti goto foof omo jogui yiyande goto foof wonmo yiiɗi wondude goto foof wonmo yiiɗi liggadade saabu politique ko yiide ko ganduɗa haɗa foti wawde liggadade e ɓeeɗa mbaɗonani hande min hande jaggumi ko wonde min ko Macky suɓinomi en 2012 saabu de min gagni premier tour min gagni deuxiéme tour Macky suuɓi Aly Ngouille waɗi ɗum ministre min mbaɗi candidat ji o suuɓima waɗimi député wadde min logique am jagguno ko wonde yooɗani ko président suuɓo ministre o kadi suuɓo député o fa funnagui taw ministre o hirnagui fayi ko ɗum mbimi wonde min watta noon tawde ko kam Macky suuɓino min kala ko cikkumi wonde no potmi ɗum jaggarande no potmi ɗum wallirde no potmi ɗum liggadadade mum ha ko Allah waɗi foof waɗa ɗum min koye on dynamisme goni heddo noon hanti goto foof e nder politique am goto foof jogui tan ko yiyande mum jogui tan koɗo sikki wonde ko oɗo wawi yahdude ko o wawi liggadade donc min kam ko on option ƴettumi beele éthique mo joguiɗa o woni nunɗal ngal joguiɗa ngal walla fimde nde joguiɗa nde walla ndimagu ngu ganduɗa ngu jogui ɗum e politique ko ɗum windande wonande yontaji garoji kono beele aɗa sikki hande ɗum wawi wonde e politique Sénégal no wuurdi ni hannde sabu sa wi o ko mbaɗo politique tan wonko jomum fawate beele an aɗa sikki aɗa wawi dadde hen e jogademo critére uji ma walla jikkuji ma ɗi ganduɗa ɗi ko cawdiɗi ɗum ko politicien o yirete ko eyyi mbiɗa sikki mbiɗa wawi hen dadde saabu min kam ko gummi ko tan gummi saabu yimɓeɓe jiyata han tan koko mbimi komi woppi kono ɓe jiyani ko mbinomi komi jaggui PDS mbiɗa woni opposition ay ɗum ɗon c'est très important saabu nden kontorde nder département Linguére docteur Daouda Sow aɗani weeɓani contornode Djiboka e Sanga on weeɓani saha Abdou Diouf wonno saha Abdou Diouf haɗani weeɓani kono ɗum ɗon min mi waɗi ɗum mi wakkilimo e Allah mi jaggui hen duuɓi sappo e ɗiɗi miɗo woni opposant hay mawni ɓam ɓe gonduno ko docteur Daouda Sow kono taka haɗani mi woppa kono a yii kode Habib Sy gagné nde kode min gagné nde Abdoulaye Wade gagné nde 2000 ko nden village amen boom Kadar wuuro amen duuɓi temedde quelque ɓe eggatna tan so ndungu ari ɓe garta soɓe eggi ndungu ari ɓe garta kono kode laamimi nde kode Habib Sy woni nde ministre woni ministre de l'hydraulique nanmi bureau mum mbimi ɗum Habib min de miɗa yinno forage Kadar Habib wimi wonde hayso ko forage goto mbaɗatnomi e nder département Linguére ko Kadar wonata ɗum taki de Abdoulaye Wade noddimi de Mamadou Seck noddimi yomi waɗoy rencontré Abdoulaye Wade mbimi ɗum mami waɗ ɗum rencontré tawde a noddi kam mi salinoma ko an waɗi mi convaincre mbaɗirɗami convaincre mbiɗami ko député Adama Sow je pense que nous sommes dans une république a wawa wonde député président de la république wiya ya ar notoɗa ɗum mbiya arani mbimi ɗum président wadde tawde ko noon mami jabnoto yadema kono e dow condition ji ɗiɗi o wimi lekel mbimi goho hay goto filmata kam o wi pourquoi mbimi somi filmama hay somi nanodirani e wadde il suffit que mi yalta tan wiye wonde le président de la république vient de recevoir le député Adama Sow hay so haaɗi ɗon wontat sikki o wimi d' accord o wimi l' autre condition mbimi l' autre condition wonata jour ouvrable o wi pourquoi mbimi mi yiiɗa président somo waɗa recevoir wat ardata directeur cabinet mum mi yiiɗa Habib Sy jooɗo o laaya mi yedda walla min walla kam o laaya min miɗa yedda teddugal waɗanimi ngal mi yeddata ɗum min mi jaggi option am mi ƴetti oɗo décision ko ɗum mbaɗani o wi d' accord na o mbi wadde mami ar ko ɗum taki mi notoyade président wadde
ɗum taki noon min jaggumi ko wonde neɗɗo so waɗanima teddungal ko heewi hen a fotani ɗum yejjid c'est la même chose comme ni no mbiyatmi ni Ali Nguy par exemple won teddungal a waɗanimi sabade poɗodiranmi e Habib Sy mi alano moyen ko kam wallimi tottimi oto luwanimi otoji hokkimi haalis wadde noon yooɗani mi para ha para mi wona député ha para miɗa ɗum waɗa gallaji mi watta ɗum sa woni député wonko mbawɗa wadde hewɓe ne gara e ma yakari e jikki ina gasa ɓooraɗa wutti député o tan hewɓe ɓe jeennaɗa to banggue wonko garanema saabu mata wonko mbawi hebde ɗon walla wonko mbawɗa yittinde dande men natta ɗumen yiide beele ɗum teskinani e gurdam ma e nder Linguére walla e nder Jolof eyyi ɗum kam aɗani wasta wadde won liliɓe arannoɓe yo mi hokkuɓe koɓe coodi ñebbe horaki taw joni hay goto yiyataɓe donc ɗum ɗon foof ko noon foti wa puisque ɓe gandat wonde wonko mbawnoɗa natti ɗum waw ɗum ɗon goto foof mbo foti ɗum famude donc heddo noon aduna noon ko noon tan lelori en tout cas ko yidde wi tan wonde min kam cikkumi ko wonde aduna kala ko haɗen waɗa waɗen tan ko cimtol jotgol a yi hannde Tidiane an waɗi ko ganduɗa ko cimtol jotgol simtante e yimɓe woɓɓe ɓe ganduɗa ko tedduɓe ɓen ɗo mbaɗi golle joɗɗe waɓen Yerodoro Diallo ene woɗɗe donc aduna ko ɗum tan aduna wawa hen dañde ko ganduɗa hino yona a waɗat hen tan ko ganduɗa hino yooɗa so heddima ko yooɗo o woni ko heddoto ko ɗum woni ko gasata kono kala ko jiiɗa e jawdi sa waɗi ko soofi tan so ɓooyi waɗete enterré gasat kono so yooɗi noon wontat cimtol woni ko ñeñɓe ɓe mbiyata ko golle e balle mi anda no ɓe kaldiri ɗum ko ɗum woni ko gasta wadde noon kala neɗɗo somo duwo tan yo duwo dañde ko ganduɗa vraiment ko cimtol jotgol min ko ɗum ñagotomi Allah yo Allah rokkam ɗum hay somi woni basɗo taw miɗa jogui kam ko cimtanami ko ganduɗa hina yooɗi ina yooɗa leñol ngol surtout noon kala ko fati leñol ngol kam hina jaranimi hen foof donc ɗum dal woni ko ganduɗa hino nder fittadam horaki noon mi wawa ɗum wadde exprimé ko jiɗmi ko wiide horaki mi wawa ɗum yaltinde ene jiɗirmi ni politique ko cokki wuuri hen sahaji Aissata Baɗana Aissata Tall salminimo o wiyata ko ɗum awo jinneji jaggat beddoɗa dow garta tawa iwiɗo nen beela min mbawi sikkudema taw Adama Sow wiiri yaafimo député ina ɗamini goɗɗum walla ina wawi dañde goɗɗum e nder Jolof walla e nder leydi Sénégal horeji leydi ndi ne wawi waddemo ministre ne wawi waddemo naggam beela wona cokki gonɗa e wuuri ala sinno ko ɗaminade sinno philosophie ami ko ɗaminade de janggoymi nde gartumi Daouda Sow yiiɗi yomi wonde parti socialiste Maroc gonnomi de gartoymi o yiiɗi yomi wonde parti socialiste mi liggodoye mum mi wonda e mum sabu ko nden mabɓe jogui pouvoir eyyi ɗo joni kala eyyi joni komi kalowo tan koko arata tan mi yaafima député joni noon gueɗal gongal ngal somi sohluna somi ɗamanina de gonmi PDS mbiɗa woni député mi ɗamino wontude député e nder lande PDS kono mi wi mi woppi miɗa wawno wasa wontude député wona ngol ɗone c'est la même chose ko on philosophie tan joguimi tan kala ko ponmi wat min jaggumi ko ɗo poɗɗa ɗum wadde so pari ko Allah jogui gueɗe ɗe wadde kay so tawi komi julɗo wiyama wonde ko Allah jogui gueɗe ɗe wadde kay a fotani hulde wiide wonde ala somi woppi ɗum ɗo mi dañata ɗum ɗo min ko ɗum jaggumi tawde ko Allah jogui gueɗe ɗe sa woppi tawi tan haɗa yeeɗa dañde ma Allah tottuma tawi kadi a yeeɗaka dañde mais ganda Allah wonba haɗno tottuma donc min ko ɗum jaggumi donc ɗum taki mi ala hen hay regret goto mi ala hen hay mimsa woto min ko ɗum tan jaggumi ko heddi ko Allah jogui gueɗe ɗe min ko ɗum tan jaggumi to banggue perspective woni kuccam payɗen koye subgoji ɗo e lebbi 8 walla 9 so ɗum yewti tan kadi ko subgoji mairie ji e ɗo koye jeni to banggue beela wonko hol darde daariɗa e subgoji gariyoji ɗi guila e hooreji leydi ha e mairie ji e ko way noon hol darde Adama Sow daari holto min mbawi faddemo holko soynoto e nder ɗum ɗon to banggue perspective eyyi to banggue perspective kam minen ko ɓuuri hande wonde darde amen minen miɗen jiiɗi fedde nde nde min jogui woni fedde convergence des éleveurs pour l'émergence nde min gardini min guel amen honorable député Aliou Dembourou ko ɗum fedde nde ganduɗa ko min jiiɗi ko fedde nde daro au niveau national saabu ko ɗum fedde findinore surtout aynaɓe ko ɗum fedde findinore saabu idan aynaɓe ñande balɗe komin jahata ko tourné Kaolack aynaɓe wonɓe ɓe toon mbiyatno min ko wonde mabɓe ɓe galata ɓe cuɓetaki conseiller ji ɓe cuɓetaki député ji ɓe cuɓetaki haydara ko minen mbiɓe caale onon jogui carte mon oɗon jogui carte d'identité ji mon mais il faut natone politique e mbason tan sukkude nayyi he ɓooli yon cukke nayyi mon kono naate politique e kono gon façon de komin mbaɗata ɓe conscientisé joni tourné ɗe min mbaɗno ɗe min jaade coordinateur amen kala ɗo min gari joni maire localité on arat jooɗo saabu minen min mbiɓe ka siko tawi mais onon oɗon dilla convergence kala autorité
kala politicien yiɗita koye Macky Sall wondi sika tawi o tinani on janggo e jaam so élection locale ari jaahe gonde e gonɗo LD walla renouveau onon gandi l' essentiel e ko gonde tan e tinɗo on ɗum taki joni kala ɗomin jaayi ɓe garat ɓe tawtore ɓe ƴetta parole ɓe mballa ɓe koɓe poti ko wallude wadde minen min mbi ko wonde sika korko ko yawti kala tourné ɗe min poti wadde e nder Sénégal e inde convergence e gardugol coordinateur amen mamin mbaɗ ɗum pour wallude mawɗo leydi ndi e teddungal ngal ganduɗa minen surtout o waɗani min ngal to banggal Jolof minen min mbaɗa hen kaddi bawɗe amen goɗɗani ay ko dañmi ko Jolof horaki ta goɗɗo dañi ɗum goɗɗani ko ɓuuri ɗum no dañi Podor walla goɗɗo donc goto fof yiyat tan koko waɗana wadde noon darde min darato nde kam ko wadde feere kala de korko yawti minen somin dañi possibilité min jiiɗi ko wasde jooɗade ha ñande o wiya wonde o heeɓi ko heɓata ko ɗum dal woni anni amen ɗum kadi woni min kam ko cikkumi wonde ko ɗum tan min poti ɗum yoɓirde banggal ko yecciti min ko a haali ko heewi ko ganduɗa ko waɗama to diwan moon ko ina wona sababu walla ko ina wona dalilo ko oɗon darto oɗon darde ɗo e hooreji leydi ndi so won hande yolde fonde toon sukkede taw ɗum no hatma ɗanade an holko heddi cikkuɗa ko foti waɗede toon namdal battidigal yolde nde kam ko wiide président ɗo saha o ngo tolniɗen ɗo miɗa ñaagui président yo yeccita hande aynaɓe saabu ɗo ɓe tolni ɗo ko ɗum yolde sande nde ko hande kala de haade ɗum tobde en ciwa andude toɓata wadde noon aliment de bétail o mbo saɗi catgol ngol ganduɗa min jiiɗi ko président anda ɗum min jiiɗi ko président yeccito aynaɓe e urgentement saabu hande dendagal jawdi gonnodi Mauritanie ari ɗo ede ɗum huuɗo ko hattanani ɗum ala huuɗo bon woni tan ko Saloum ede joni ɓe mbiyata ko Saloum huuɗo koko waɗi hay wonɓe Saloum koɓe jamnoɓe tawde noon ko hande heddi tan ko wurnude naggue e jungo ma haɗa wurna kadi sukaɓe ma e jungo ma haɗani ɗum ɗon weeɓani ede kadi sa yeeyi nayyi ɗi jarata wadde ko oɗon ɗum tan cohlumi hande président de la république anda on urgence wonde hande vraiment mbo foti andude wonde ɗo tolni kam so heɓɓitaki aynaɓe ma ɗum musno feewi ɗum dal jiɗmi ñagade président anda dal vraiment hande ɗum hina jeeya e ko ganduɗa vraiment miɗa sikki wonde mo foti ɗum waɗande en hewɓe ko ganda e Adama Sow min mi heeɓi andude ɗum to assemblé to Adama Sow hen sahaji ko yimiyanke mawɗo guila jimi ɗe o windi jimi ɗe o ɓamtata taw ko woɗɓe bindi ɗum hollirde wonde aɗa rewino kala ko windete e ɗemɗe guilliɗi e ko waɗate hen mbeɗa andi somi rokkima konngol ya wayno hay sinno ko yimre wotere ma artan amen hen hay sinno ko wullago jamma walla ko goɗɗum ceerno Adama bisimilla eyyi aɗa andi min jimi ɗe takkide miɗoɗe waɗa tan ko sika tawi gorko pullo jooɗima walla debbo pullo jooɗima miijima waɗi jimi mum so suddima leppi leydi teddungal jimi ɗe potani maayde walla hay so siwa suddade leppi teddungal ko kam yaltini ɗum e fittandu mum wadde ɗum foti ko janggede ɗum foti ko wurde ɗum foti ko wasde nattude ɗum takide ñande foof hayso min mi waɗani composé jimi ɗen mbiɗa yiiɗa joni kala baɗɗo jimre tawi nde mi weeli tan min mi layande belmade wuur nde wona archive nde wasa maayde ko ɗum taki joni comme no mbiɗa ni mbiɗa jogui ɗo yimre nde ganduɗa waɗi nde ko Cheikh Oumar Ba hikka ɗe jaami France min cikkannoon boom ko natti wurde Cheikh Oumar Ba Allah waɗi nde jaami France Allah waɗi o ari o nani jimre nde nde jimnomi kam watnode jimre nde inde nde ko titode nde ko maayde wonno nde jimminde kedi o heeɗi nde radio tawi miɗo France o ari ƴeewoydemi galle Djiby Woltu Allah hoddiri noon min kaldi ndeke mi andano wonde omo wuuri wadde miɗum duwano kam kadi waɗi nde ɗo yimre o inniri yimre nde ko wulago jamma o wi ko wulago jamma noddi ko ballal woppittake goto no jibina basal namni ko sagataɓe wonduɓe e casal ko gon wulago wulla e pular e dental kala mbe no notito hen yo wonde pellital hanki nde en paamano mbiɗen janggude pular ko leltal famnoɓe kaɓana ɗum e dental ɓe coka ɓe leltina e gollal hande en paami janggude pular ko pertal ko rewde ɗemɗe goɗɗe goppangal ma woni leltal pelle ɓamtoje pular carima e keewal mbo woni kala namna ballal mum jawngal findina ɓiyum e koddijo mum ko alda e ceerundal janggen ɗemɗe gadiɗe en lollude e gandal janggen mbeɗeɗen egga hen gandal e pinal janggen ɗemɗe windere kutorgal janggen ɗemɗe windere kutodiral de hoddaɓe gasataka ma gostodiral Afrique naaɓe jaɓata saynirede ɗemgal ngam ɗemɗe ɓurodirta so wona e bindi caktal ndeke pular way kono ɗemɗe goɗɗe e baawal so janggama ma riwtu kala caɗele e basal
Cheikh Oumar Ba. a jarama mbo sikki ɗum ɗo ina wono tonggol ngol ganduɗa ko pattam lamimol eɗen udditi ɗum yewtere nde ɗo en gaari ha e waktu men gasi so won konngol battinigol ngol joguiɗa e hojomo goto. eyyi konngol battinigol tan ko yettudema e yettude kadi mawɗo galle o duwanade ɗum kam e joom suudu mum e dendagal ɓeeɓo liggot ko ɗum hina wela no feewi saabu dañde ɗo kalɗa mi wi ɗum mi layi ɗum assemblé ɗemgal so haaletake mayat saabu wonɓe ganduɗa ko ɗum tan welataɓe e nder pittali maɓɓe neɗɗo welata ɗum koko cikkumi hen woni e nder fittanu hina wela ɗum kono sa ala ɗo kalɗa ɗum onon on mbaɗata min invité walla woɓɓe mbaɗata min invité horaki won yiɓɓe yomin gar min kaala kono minen tawde min jogui ko haala min way kono les parlementaire jogui tan ko haala minen komin kalatno ko assemblé min mbawa wiide yo ɗum tegue min mbawa wiide minen mi wawi tan ko haalde ko tegoɓe noon mbawi min wallude tega ɗum ɓe ganda minen min meeɗi ɗum ɗo haalde saabu so wani noon tan c'est comme hande ɓeɗo wonɓe assemblé wonɓe toon eɓe kaala pular kono soɓe teguetaki ma ɓe nelnoɓe ɓe toon ma ɓe mbiɓe kam goni toon kadi ɗanade taw noon Allah ina andi heɓe toon liggo heɓe mbaɗa toon koɓe poti ko wadde noon maɓɓe wonɓe ɓe assemblé hannde wonɓe toon miɗoɓe duwano miɗoɓe yetta miɗoɓe wiya wonde kala noɓe mbawi wat yoɓe kaalata hen yoɓe musnide hen ɗemgal ngal woni musnide ɗemgal ngal ko kaala ɗum so yiɗi taw won mbo ɗum weeli so yiɗi taw ala mbo ɗum weeli an kam haajuma ala hen min kam en tout cas ko on philosophie joguinomi toon ko ɗum mbaɗatnomi et puis jarama denɗi Seydi Sow mboɗo sikki a waɗino mbaɗannoɗa so rokkude yewtere foof hakke mum namde ɗe ganduɗa ɗe no leliri foof aɗa jaabiro noon e fanno kadi mo ganduɗa o ko laaɓɗo tongaɗo mo yimɓe foof ina paamira a holliri kadi eɗo cakketɗa ɗo ƴettude yimre Cheikh Oumar Ba janggo ɗum hollirde wonde hay sa woni intellectuel mawɗo a janggoyi Maroc a janggoyi nokkuji goɗɗi a arti ɗo e nder leydi ma haɗata ko wondemo nde intellectuel a fotani ɓoorade kala ko ganduɗa ko windete e nder ɗemgal ma ko janggate hen ɗum ko windande hesere kadi nde yimɓe poti janggude musidɓe tedduɓe nde ɗo tonggode temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e ɗiɗi yewtere mon ngaalu ko mawɗo Adama Sow honorable député 11e et 12e législature kañum wonno koɗo men hannde yo Allah rokku en hawrude yontere arore Allah jarama on jarama